بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين annabijo sallallahu alayhi wa sallam kala dewitirgal ngal dewirten Allah cenido farkanko arti huyngal enen bo jaktode mo dow magal annabijo sallallahu alayhi wa sallam ko sottina ha ma ko sunna ma ko tabbititka hadithol chaahingol gongol hasanih muslim debbo biyetedo ummu hisham bintu haritha ibn nu'man o fillana ken o wi suratu qaf ngol dodo ko kanko kam o andangol o hunjaki ngol ni koyna annabi jiro jum'ira be magol bi manana do jangangol ha julde o wi yakhtubu biha ala al-minbari kull jumu'atin annabi jiro hudbira be magol janga ayaje magol sharhangol insha Allah ta'ala hande kam en dokki dammudum magol en kubningol be biata dum bi manaha tafsirul qur'an tafsirul mawdu'i bi manana nokkuje re bol wante der qur'an der surawol man bawo man en tammilorago petangol petande jeenay de deno modi be tafsiru mbi do magol ha hudbaaji tammidi wargo de de mobgal hitande man to balde do lutti jam don do lesdi man Allah ceni o jippini suraawol gol do gol mari waaduuji duddi balmo dibbe mbi gol do moobi Qur'anul Karim de de ko woni der mare man fu ko de habata hande wol wana man fu jomiraaw cendo wari moobi dum ha suraawol man kanju wari annabi jiro waadoro gol nyande jumaare man o jangangol o tafsirana be gol Allah shani do mabbitiringol awwalan kam surawul makkin ke wol derirabe surawul makkin ke wolural wala ha man kongol don wi'a sai aya ngota jippi ha madina chaahidum aya man ha makka ka jippi idabol surawul man ha qur'anum dum surawul chapande jawabol ha defte de jogiden qur'an mushaf usman be miyata tatabol man qur'anul karim de do man do suratul qaf man ha qur'an suraji jippoto ha annabi sallallahu alaihi wasallam en andi ngole arti jippago iqra arti jippago bawo man suraji man do tokki jippo suratu qaf kanyum bo hata tip jippago mudum suraji kana temerre e sappoina imarden ha qur'an suratul qaf wakati ngol jippo arti ngol suraji chapande tati e tati tatabol arti ngol man do woni wal mursalati kangol ngol wari ngol lati chapande tati e nayabol bawo ma gol chapande tati e jawabol la uqsimu bi hadha al baladi wal jippi suratul ko woni ha der ma gol cendo wi kalimatu qaf kalimatu qaf ɓe mbi Allah ceni wiɗi holla araɓen ɓe tampuɓe ɓe mbawata duɓo bana maare ɗum kane wongol ɓe andi qaf nder wolde mon woni gadde bana qur'an ɓe mbaway wal qur'anil majid Allah ceniɗo wimi hunorake qur'anu ral majid mbimana mawde teddunde jomirawo cenɗo winde hunorinde o sali wigo sababu ɗumi waɗi o hunorinde ko waɗi gam kayre man ko waɗi o hunorinde kam gam ha o tabitina daga mako nde ummi ɗum boliɗe mako o jippindo annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗo kam masala aran sunon man woni masala ɗiɗaɓa annabijo sallallahu alayhi wa sallam waddani ɓe nuraɓe lorningal ɓe pewningal ɓe jaɓaygal idan fagalal kafiruna bal ajibu an jaahum munziru minhum ɓe kayɗi ni annabijo man wona nder maɓɓe ɗo ni annabojo wurto wara findinaɓe dow koɓe goni dow muɗum ɗum hayɗini ɓe ibnul qayyimi rahmatullahi alayhi o wi to hakkilo soyama wakkati feere hunde nde handanayi hayɗinego tawamo wala hakkilo hayɗinta bi mana o wi Allah ceniɗo gam o waɗi enɗam mako nder yimɓe man ɓen o suɓi nder maɓɓe goɗɗo o neli kam na ɗum hunde kaye fiire ɗum enɗam mako o holli amma heferɓe paamayi enɗam go ɓe gartiri ɗum hunde kaye fiire banni o wi to kala nde hakkilo sooyi wongo dow kan daga fuu goɗɗum fuu kandi ɗum wartata ha mako tataɓol man nder ko surol man andinta en heferɓe jankiriɓe ƴummintake derɗaɓe ƴummugal ɗum ko waɗi ɗum wolwante ɗum gam nduɗɗinɗo ƴummugal ɗon fo huwanan saare duniya ɗon daga duniya ɗo huwanan saare lahira man idan ɓe jankiri ɗum ɓe ƴummintake ɓe dayɗi ɗum rajum baid modi ɓe mbi badaran ɓe mbiya mustahil ɓe mbi baid bi mana ba goɗɗo wiyata ɗum ko ɗum waɗan bo kadi Allah andi kam bi mana ɓe pewnimo ɓe jaɓayi ɓe ƴumbinteɓe Allah ceniɗo wari ha jaaboɓe lorni dow maɓɓe ɓe wigoɓe ɓe dara asama no o takriga o waɗi hermaga jaagueji ɓe dara lesdi bi mana kayefi surawol ɗo wakkati feere tafsiru feere dabbarnago surawol laara ko woni nder magol bo feere Allah ceniɗo wolwani asama ɓe mbi wolwani ko woni ha maga jaague ko woni ha maga sendirtaɓe maga ha lebbi sappo e ɗiɗi wa zayyannaha ɗo ko de o nufoto
be ko woni e maaga. Ɓaawo man o lori o wolwani lesdi, ɓaawo man o lotti kadi bo ha asama goo, o wi wanazzalna minas sama, o ko wurtoto daga asama wara ha lesdi, o wolwani kadi bo ko wurtoto ha lesdi ɓe ndiyam goo bo. Gootol hokkiti ɗum asama, gootol bo hokkiti ɗum maaga, hokkiti ɗum lesdi. Ɓaawo man ha dow lesdi man kañum bo ɓe koseje muɗum, o tabbitini, o wi ɗiɗo fuu gaɗmi ɗum, o wolwani dibbinoje ko woni mum ɓaawo man, o wi risqan lil ibad, mi waɗi ɗum ngam risque mi tacle man, mi risque ɓe ɗum ko gaɗmi ɗum man. E ɗum saɗanayi yam banni geɗini tan mi lesdi ɓaawo waatko maari ɓe soyne soɓo. Ena to mi waɗi ni kam geɗnuɗo kunde waatde nde fuɗi kam yeɗnugo mayɗo ɓaawo may gom bo satta dow maako. Bi mana istidlal jomire cenɗo hollira ɓe, hawtina ɓe, ɓe hakkilo to ɓe pamanno, ɓe ummintee. Ɓaawo man to ɓe giɗi dundarnaago bo tata ɓe mbiya ɓe kesum ɓe gaddi ɗum, na ɗum hunde hesre keferako ɗo lesdi ɗo. Allah cenɗo yiiɓi ko gurashinko en ko kaɓan noon fof e feere ɓe gaɗino gabla moɗon kaddabar gabla hum. Bi mana goɗɗo waɗa hunde o numa kanko woni aran ha maare, Allah ceniɗo wi to on giɗi kufre arti noon bo hefere ɗo ɓe ɗon no ɓe fuu manno ragare jomira cenɗo wi kullun kadzaba rusula fa haqqa waid, ɓe fuu maɓɓe ɓe pewninulaaɓe am ragare man kaltol am hoɗi dow maɓɓe. Idan ko yiɗi wiigo ɓe ndene onon bo ko waranno ɓe. Bi mana jomira cenɗo wala enɗa makkune moon ɓe maɓɓe ngam on gurashinko en on leñol annabijo wala to keferaako kam o yangitanol man. ɓaawa man Allah cenɗo huuci wolwani yimɓe masalam daranan ka nafsuji muɗum ɗi adama ɗum o ɗon joɗodi bangge maɗa ɗum o numata jotta annda o yiɗi o ummo o waɗi kalli ɗum annda. Idan jamira cenɗo wi walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, min tagi ɗi adama min andi ko nafsu ma ko soksoktata ko gewtata nde nafsu ma ɗum. Jamira oɗo humpiti ɗum min kam seta a wolwi mi nani. Idan jamira cenɗo kam daga a wolwawi man ni oɗo humpiti ko ɗufiɗa woni ko nder nafsu maɗa. ɓaawa man o sottini en ha masala kaman o horen ha masala kala budda goto fuu yalan ka ko mari yonki fuu derɗiraɓe, na sey ɗi adama, na sey dabba, na sey ginnaji, kala ko o fuufani yonki pat yalan ɗum. Balmo diɓɓe mbi hatta jama dadji bo wakkati keccol maji ɓe jor ɗum maji kanju wakkati geɗan ɓe mayde majum. idan jawmirawo cenɗo wi wa ja sakratul mawti bil haqqo, mbi mana ɗeɗɗere mayde derɗiraɓe ko mon yalan nde. ɓe mbi wala kisanɗo nde, ɗeɗɗeteɗo nde kam. mbi mana goɗɗo nde hoya dow muɗum, goɗɗo nde neɓata, amma ko mon yalan. mbi mana o ɓemi sacrament ɗo ɓe bolira ɗum dow mbi mana wuykere, amma eɗo hokkugo ɗum dow ɗeɗɗere ɓuran ndininta wuykere. goɗɗo man na o guykuɗo derɗiraɓe yimɓe ɗon giya yimɓe ɗon ma e naɗe wuykuɓe, amma modi ɓe guttiran sacra mbi mana hanqa, wato ɗeɗɗan nde ha yonki man nde wurtoɗo. ɓe yonkitoɗo fooɗe daga kosɗe derɗiraɓe isaji masalaji anndaɗi a modi ɓe yonki kosɗe umminirte, kosɗe artata soygo yonki ɗe yonki man ɗon wurto ɗo wurto yaala koppi wurto dawɗe ha saalo wara reedu wurto yetto ha fiɓɓere ɗo yonki man daro ha ɗon ki joɓata sottugo ha ɗum. malaika en kaɓata ɓe maki kadi ɗo wakkati ɗeɗɗere hati wurto man. jomirawo nokkure man wolwani wa jaa sakratul mawti bil haq, ɗeɗɗere malla bo wuykande mbi mana wakkati man ɓi adama man ha wakkati nafsu mako man yettuta ɓiɓɓere ɗo wakkati man woni ngargara waɗi nafsa nana oɗon horhorta wakkati horhortata man ko o wi o tuubi ko o wi hokki sadaka. jomirawo ceniɗo jaɓata hokkinoma wakkati en ɗunguila huuda e ɓe maguel ɓittali wakkati man wala ko jaɓete. wakkati en gel Allah ceniɗo sisniri en dow maguel. ɓaawa man Allah ceniɗo mayde to waɗi kam ɓaawa man ko men fottan ɓe kugal mum. Allah sendi jeyaɓe man geɓe ɗiɗi woɓɓe maɓɓe tanmi yidugo ɓe yiite, ɓe tanmi yangitereego yiite, o sifi ɓe ragare man o holli ko ɓe jangitirte man ɗo ta ɓe nummayo. woɓɓe artima ha maji man ka heɓata place la ɓeɗo cakkina geɗo ho ani geɗo ho ani ragare man ge heɗi to ge wiya woodi feere fahinna hal min masid. mbi mana ko wonno darngal kam yaɓɓiɓe yiite kam fuu nafti amma ge saftayi woodi ɓes darina. ɓe mbi jawmirawo cenɗo waɗa tambankowal muɗum dow maage nge wiya qat qat ɓe mbi nge ñobbo to nge ñobbake man ɗo woni kanke kam nge haaɗi ha nastoɓe nge darake jotta kam se tammi ɓe wurtinego ɓe tawhidi lamga nder maage. ɓaawo man Allah cenɗo huuci en ha yimɓe aljanna, ɓen bo Allah cenɗo sifani ɓe aljanna, o wi ka ɓaddinanama ɓe, o wolwani ɓe ɗum yimɓe tuuboɓe gartanamo. ɓaawo man o wi ɗo ɗum o risque ɓe ɓeno ɗum weldi ko hokki ɓe ɗo fuu o wi o tambi ɓesdango ɓe waladeyna masid, wooday woni her amin ɓesdari. ɓesdari man aya garka suratu yunus kanka woni ɓesdari man lilladina ahsanu lhusna wa ziyada, ɓe aya mbika wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira, bi mana dargo yeeso jawmirawo ceniɗo ha saare aljanna ɗum yanade jum'are. derɗiraɓe jawmirawo ceniɗo kala jum'are fuu ɓiɓe aljanna o wangganan ɗo hutba man to Allah ceniɗo muyen tanmi hutbugo dow maka yimɓe cuurɗinano aljanna ma ino yimɓe tanmi wondugo ɓe Allah ceniɗo nder aljanna. jawmirawo ceniɗo jande jum'are pat yimɓe moftoto kawta ba jumi irata nin noon man o wara o wangana yimɓe yewtida ɓe ɓiɓɓe adama. hadisewol man juutgol derɗiraɓe ammata Allah ceniɗo waɗigol tanmi kalgol man bo ñalde wonde en tanmi yalgol ngol. idan ɗo man ko tanmi ɓesdangoɓe kamɓe ɓiɓɓe aljanna man. ɓaawa man suuro man ngol lori kadi ha ngol rammitina ko sali e magol fuu ngol lori ngol wi ɗuuɗi gide calinoɗe pewnunoɗe annabo en muɗum. ɓaawa man jawmirawo ceniɗo
wari ha halka ɓe ɓe ɗaɓɓite ɓe doggira woodi hisrude na Allah ceniɗo wala hisrude idan gurashinko en ɓaranti ha ɗon onon bonta makisgoto on pewni Allah ceniɗo kam ɓawaman Allah ceniɗo lori ha fuɗɗam surawol lorti wolwani asaman ji ɓe lesdi wolwani ɗum ha to sifaji majum ɓe ko woni dow majum asama ɓe lesdi man o lorti ha ɗo mi tagui ɗum fo wajum nder ñalɗe jeego amma waɗa tore memiyam dow majum mi somay gam ko waɗi yahuda en mbino Allah ceniɗo tagui ñalɗe jeego o siwti jeeɗiɗaɓre woni asawe kayre ka o siwti o tagay ko ɗume Allah ceniɗo fewniɓe ɓe wollugo aya kaɗo man ɓawan Allah ceniɗo lorani annabijo makko sallallah ah sallam ɓe caɗele ɗe yiditaɓe maɓɓe man la chaque ɓiɓɓe adama ta ɗo wolwa gonga yimɓe ɗon gaɓe wakkati feere ma yawi ma nafsu ma sukloro ɓe yimɓe jaɓantama gonga Allah ceniɗo wi fasbir ala ma yaqulun muy dow koɓe mbiyata yimɓe bolwan amma ta kanka koɓe bolwata ɗo sukle acca ɗowanago jawma fasbir ala ma yaqulun ɓornotiri ɓe gettuki jawma ɓe cupkinimo yesso murkinague ɓe ɓawo julki idan ɗi dewowo e wunotoɗo lawol annabijo sallah sallam koye ɓi annabijo man heɓa heɓanmo ko wasla annabijo man kanko man bo o wassete mbimana tata o totta o acca rewgo Allah ceniɗo gam wiwi yimɓe idan aya man ka lorti fahin ka huucaniɓe na ɓe mbinoɓe yummitintake surol wari ha timmitide wi annabijo heɗita accuɓe tammi wargo ñalade ɓe danta ewnotoɗo ewno ñalade man ɓe tammi wurtirego e gabrije maɓɓe jawmirawo ceni ɗo wi dalika hasrun alayna yasir moftugo ɓe umminaɓe gabrije maɓɓe gara ɓe daro yesso am je ɓe mbi watta ɗo hunde hoyde ham wala no foti sam idan wurtago je surol man wino ha to no o funnata fungoji go ha ɗo bo wino yimɓe bo tammi wurtorago ɗum saɗa e ha mako idan o lottori ragare man ragare aya ha surol man o wi annabijo sallah sallam kanko jawmirawo ceniɗo o wi annabijo wasoro qur'anure on kulanɗo fadakkir bil qur'ani man yahafu waid wasora ɓe qur'anure nde ɗo on kulanɗo wato kaltol am wurtinama nder man ɓe kulata kaltol kam kamɓe kamɓe gasortake nde nan laaɓe wasorteɓe nde ko waɗi aya man tongguiri ɗum be man yahafu waid gam kamɓe woni naftortoɓe ɓe ko nanata man luttuɓe bo nanan noon amma nafuuda waɗa ɗum ba épisode jigo hande bo épisode yel waynel wurtake ɗum ɓe bolwi amma yiyata ɗuma kugal mako to hakkilla e noon gonɗen man ɗum ɓuuray yimɓe nananin noon amma ha gasdino qur'an kam waɗa idan aya man kam nde goo deydey man surol man timmiray en wasora be qur'anu man yahafu on kulanɗo waidi kaltol am idan mo nananɗo naftoro ɓe ko nani man kañum on woni gasdintoro ɓe qur'an luttuɗo bo wasore ɓe maare gam hujja daro ɗo hoore muɗum yawmal qiyama allah wiyama nannoɗo gonga a huway tokkadi en toro jawmirawo ceniɗo yella o waɗe nder wolwoɓe na wolwoɓe ko ɓuuri wodgo konngol tokko bo ko ɓuuri wodgo nder magol jawmirawo ceniɗo tortona joinan lesdi meɗen jaam e oren en ko laati fitinaji banguɗi ɓe birniɗi to woodi titiɓe laatuɓe halluɓe bo jawmirawo ceniɗo heɗan en hakkude maɓɓe ɓe hakkude meɗen ɓe maɓɓe en ngala dabareji kewoji en derɗiraɓe ndena daga allah e ɗettoro allah ceniɗo jippinan en ndena muɗum allah o ren en en dokkitimo naftuji meɗen en kalfitinake mo kalfitiniɗo allah bo hoolake to o kooliɗo allah ceniɗo goɗɗo nin noon ma marɗo ma to halfitake ɗum hunde ma sigake a jootata en kalfitino naftuji meɗen allah en maro hoolare ɓe allah en kalfitinake mo ko e meɗen allah o ren en ɓawa man en gaɗo sababuji ɗi deydey laati ɗi ye allah ceniɗo umri ɓi adama waɗa ha kala gueɗam fuu annabijo feran makka kuuca madina o ferday nangue o ferdi jemma ceyir allah ceniɗo ɗon yiyamo o ferda nangue man ga bawɗo waɗi warɓe gari tawi tiggo ma ko ɗumi oɗon toon man o wari o yaariɓe o sali ɗo waɗanno o wurto nangue ɗaɓɓiti jemma ha ekkitina yimɓe waɗgo sababuji o wurti o waɗi goɗɗo ɗo tiggo man ekkitina yimɓe sababuji yaaha jemma suuɗo nangue ekkitingo yimɓe sababuji waɗa goɗɗo korowo waddananmo ñamdu ekkitingo yimɓe sababuji idan ɗiɗo ɗo ko ɗum aynata ɗum sappoto a ngenan men kam sababuji kam to hunde waɗe seyde waɗa e sababuji derraɓe wakkati en gonɓe man ɗo sababuji ummirigal jeyaji towɗi man aynanɗi jammu meɗen mbimana ko reynata en ha jeeha sécurité meɗen man ɗo ɗon dow meɗen kumen ɗi derɗa wala giɗɗo woodi giɗɗoyago lahirana woodi taskiɗo noon en pa en taskaki noon enenna en taskatako seydo mayde doflake en noon wiyego en gaɗo no ndenor no ndenren ko emen tama en kam na ɗum masala ka goɗɗo sey to wiyen ɗum masala enen ɓen amma enen ɓan ɗon dow meɗen keɓteɗo ɗum amma to ɗum waddigal jeeya towgagal jeeya jawmumen lesdi ɓe mbi en gatane baɓe gonotonɗo hakkilo wurta watanego hakkilo to kadi en gatano ɗum hakkilo en toro jawmen ceniɗo ceniɗo ɓantanen ɗum waɗɗe ardiɓe meɗen bo ardotoɓen ɓe ko ɓuuri wodgo ɓe walloɓe dina ɓe walloɓe gonga jawmirawo subhanahu wa taala jaɓanen kuuɗe meɗen sunnawol kuɗbagol hande man ɗo derɗaɓe la chaque ɗum hunde nde wowaka amma derɗaɓe ɗum sunnaji mayɗi woodi sunnaji ɓe mbiyatamodi ɓe mbiyata sunnaji mayɗi sunnaji mayɗi ɗo ɗi ɗuɗɗi nder man sunnawol ngol ɗo man annabijo surol man o hurbiragol
ñande jum'aare hudbirangol bo bande ɗo kudbirɗen gol ɗo amma de ɗu marmi haaje ɓe maagol feere hannde kam résumé maagol ngaddumi ngol tammi sen ndego keɓe jeenayi ngol wanengol kala jum'aare fuu yeɓre yeɓre ɗo maagol amma kadi ɗumman wakkatiyel gonngel ɗum tammi wargo to suurol ngol ɗo annabijo hakke oɗo kangol ngol o hudbirta haa warti debbo biyeteɗo Ummu Hicham ɗo wi min kam suurol ngol ɗo wala haa kuujindingol ni koyna annabijo ɗon hudba ɓe maagol hakke ko janngatagol haa hudba maako idan saa bon fuu ɓaawo maako noon kuuratno ɓe fuu ɓe laati suuraji ɓuran ni ɓe kudbirta idan hudba man kaa ɗo sunna maaka ɗon nder ɗon yimɓe loroɗe de ba sunnawol ngol man geeɗitinangol kala imam en haa ngoni bo fuu kaɓa loroɗo maagol ɗum sunnawol laabudda se ngol ɗabbakne mbimana to a waawi huugo sunnawol man ɗuuɗa ngeendan ma fuu bo marrare woore kam to aɗen sunnawol kam hunku ngam to a wari a fotti ɓe annabijo tawe a nanɗo a kuuɗo kam ko marrare bo famarum man idan jawmirawo foondi en gaɗɗen ɗo man bana o foondir allah tawi anniyaji men laɓɗum haa majum allah jaɓan en ɗum waɗan en ɗum mbarjaari hawtu en قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين